musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam rewintoɓe kabaruji e nder chaine men Titonde TV en garti e kabaruji men gardidi kabaruji men Bougane Gueye Dany hanki o wonno ko émission biyeteɗo From Facce mo gandanɗa hoore makko Pape Ngagne Diagne waɗata ɗum toon to TFM kanko wonno invité o kanko Bougane Gueye Dany o wi noon enen gonɗen koye leydi ndi gandanɗa hoore ma ko leydi taƴoɓe juuti nde tawno président o ko taƴowo juuti premier ministre o ko taƴowo juuti ministre des finances o aussi ko taƴowo juuti so tawi ɓe juumi hol deftunoɗoɓe lawol kanko Bougane Gueye o wiide ɓeede koɓe waɗɓe déformé wu nde tawno gueɗe maɓɓe fof ɓe cikkata wonde ko fiscalisme so tawi noon état stratège e état fiscalisme fawama kanko noon o suɓoto ko état stratège nde tawno so tawi wonde wiyama wonde ko ɓe taƴowo juuti kala so yima wonde aɗa ɓorni costume joɗɗo tan o yidata ko wonde ko yo costume mo yob juuti walla o ndaara holno keɓirɗa oɗon costume o wi ɗum noon ene luurodiri miijo e kanko mo gandanɗa hoorema aussi ko entrepreneur ɗum noon o ƴewata ko wadde créé entreprise mo gandanɗa hoorema ene waɗa yimɓe 10 ɓe gandanɗa hoorema ko fewnoɓe costume costume o kadi taw ko costume joɗɗo kala jiiɗo ene wawa intéressade hen no haadirta ni henna o wi kono kadi e nder oɗon costume o ƴewat wonde feere fof no waɗi beele ha joni garaji ɗi ene fewne ɗo hen e nder leydi ndi mesalal ngal ene fewne ɗo hen e nder leydi ndi kadi jogo magasin ngaji ɗi gandanɗa hoore ma so tawi wonde a arani ɗo e nder leydi ndi a dañata ɗum ko ɗum woni yiyande makko ko ɗum woni yiɗande makko par ce que ko ɗum woni ko nawrata leydi yesso ɗum noon serdiɓe e ɓen ɓe gandanɗa hoore ma kañumen so tawi jiima wonde aɗa jogui hunde tan jiɗata ko wadde cambar ƴeewa so tawi hunde nde wonde ko an liggi ɗum walla a liggaki ɗum walla holno hunde nde yaltinirta juuti e nder oɗon tuma o wi ko ɗum saabi investisseur uji poɗɗi arde ɗo hen e nder leydi ndi caggal wonde ne premier ministre dari wi wonde leydi ndi koko woni ruine wonde leydi ndi to woni ɗo e nder oɗon tuma gueɗe ɗe jahani nde leydi ndi yarata ni ene saabo kamɓe ɓe mbasa arde eɓe mbaɗa investir e nder leydi ndi ne tawno aussi ɗum hulɓintuɓe hay goto yiiɗa oppude koppareje mum ittude ɗum nana ɗum e nder leydi ene ɗamini wonde bénéfice tawa noon aussi ko pertement wawata hebde hen o wi noon yo yimɓe paam wonde leydi ndi ene woodi pression fiscale énorme et extrême gonɗo e nder leydi ndi o wi noon sa yi wonde médiaji ɗi ene ngulla ene goya e nder oɗo saaha saabu ɗum kamɓe ɓe jogui ɗo ɓe goyi kono noon won entreprise aji kewɗi ɗi gandanɗa hoorema ɗo joni ko uddade ɓuuri ɓadade ɗumen saabu ɗum jomumen dañani ɗo goyi mbawa yaltude ɗum noon pellito tan udda entreprise aji mumen jaaha ƴeewoya goɗɗum Cheikh Yérim Seck o dañino fartange joddade on mo gandanɗa hoorema kañum woni Maymouna Ndour caggal no waɗi émission makko toon to From Facce windude livre e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon kanko o holliti wonde ne tawno ko nelaɗo haalno e wattande jamanu o foof ene wayno yiyama ne tawno rewɓe joɗotoɓe ne mbaɗa challenge ene mbiya bin taw noon ko haala ka o haalata e nelaɗo ɗum noon vraiment kanko noon o andi wadde yimɓe goni koye wattande jamanu o so ɗum ɓenni kadi aussi ene wayno laamu hesungu o dañi gonga e dow mabɓe o dañi e dow sénégalais ji ɗi gonga ne tawno ko haalno sénégalais ji ɗi gona e yaltude ene ƴatto ene kaasa ko ɗum woni ko woodi ne tawno protocole o ene wayno o haalino hen Ousmane Yara o haalino hen Cheikh Diba o yi ɗeɗon gueɗe foof ene wayno Jeune Afrique waɗi article mum windi ko ɗum woni ko haalno o wi noon wonmo joddi e protocole aji ɗi ɗum noon on haalde makko ko gandanɗa hoorema iwata ɗum noon winomo wonde ko yo won secret l'histoire retiendra ne tawno ɗo e duuɓi garoyoji mbere mo wawa wonde ha joni témoin kono noon on winomo wonde ko woto haal ɗum noon o rokkodiri mum konngol ha paari o wawa yaltude omo haala ɗum kono noon yo sénégalais ji ɗi gandu wonde ene wayno histoire hokkimo gonga ene wayno on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko kamɓe e Macky Sall de ɓe joddima jonde nde kono noon kadi aussi ene wayno won yaaɓe e ɗeɗon koyɗe moƴƴe ha ɗum ɗon wawi laatade kono noon wonko ɓe kaldi eɓe nanodiri e nder oɗon tuma ɗum noon woni ko yaltani boowal kanko Cheikh Yérim Seck wonko andi hen ko heewi kono noon mo haaldi o yiiɗa jamfade ɗum so en garti e Mame Matar Gueye gardiɗo Jamra ene wayno noon caggal haala on mo gandanɗa hoorema hakkude Ousmane Sonko
e abe latir ena wayno kanko Mamatar Gueye o holliri aussi haala kaɗo vraiment ɓe potani yettinde ɗum ɗo hen imamuji ɗi ɗon vraiment mbaɗani fodde mumen holto Jean Milan arnoɗo hen nde ina wayno kamɓe foof eɓe ponno haalde hen nde tawno ari ɗo ena haala haaluji debbati gorkati guila nden holno ɓe gonno ɓe jaltani gam tigui rigui ha joni wadde défendre diine o ɗum noon so tawi Ousmane Sonko yalti haali kaɗo haala oɗo jabtima kamɓe foof ɓe ɓabbito ɓe mbiya ɓe jalta ɗum noon wona e gueɗe tigui rigui ha joni wiide wonde ko julɗo nde tawno sa woni julɗo a felliti wiide wonde aɗa défendre de l'islam kala ɗo l'islam mema aɗa foti yaltude daroɗa o wi noon o yi caggal ɗum ɗon ne ɓen jaltinde ina wayno won yaltuɓe kañum wiyenne ko fedde daari ene mbaɗa défendre on mo ganduɗa ma kañum woni abe o wi ɗum noon vraiment ɓe goni koye tampinde walla ɓe goni koye bonnande sukaɓe janggoɓe ɓe avenir uji mumen nde tawno aussi des milliers sukaɓe ɓe gandanɗa hoorema aussi nana jangga ne haadirta ni han ɗum ɗon yoɓe acci ɗumen jangga ne jangguirtono ni taw caɗele ngala ɗum noon so tawi ɗiɗo haalaluji gaari tan goto foof ene wawi wiide wonde labbo ko tunde mum te ɗum moƴƴani e nder leydi ndi ɗum noon yoɓe tinno ɓe balla yimɓe kamɓe imamuji yaltoɓe eɓe kaala ɓe nde tawno ɓe jii koɓe poti haalde ha wayno kooce ɓe kalani ko fewte diine te kadi goto e mabɓe foof ene joguino hen haalande yalta haala gam wawa wadde défendre de diine o Madiambal Diagne o wi wonde ko kawisa wonanimo caggal nomination PCA on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni kilifa mo kergui rappeur e wondude need of rappeur ɗum noon o wi wonde wonko haalno ko ardi nguɗo laamu ene ara ene wayno kaɗon haala ko ɗo woni ɗo rutti nde tawno nomination ɓeɗo ɗiɗo kam o yiyani foof gartam majjum e nder leydi ndi ɗum noon ene wayno tigui rigui ha joni firti wonde ko rupture biyetenoɗo ala ɗon kala mo gandanɗa hoorema darinoma gam haɓede pour yidde hebde hunde walla pour yidde wonde hunde alay saago rokke parmum e gato ha timma ko ɗum woni ko woni yiyede e nder oɗo saaha nde tawno won wiɓe ni wonɓe Pastef wiɓe wonde so tawi koto banggue compétence wonɓe gandanɗa hoorema jarani ɗumen nadde e nder prison ngaji ko intellectuel aji de haut niveau te kadi aussi ene kandi e nder ɗiɗon poste uji ɓe nde ko ɓen ponno waɗede ɗon kono wona ɓe gandanɗa hoorema ɓortiɗo hen no comci jorniɗo hen no tubaji e nder oɗon tuma ɓe hay goto mbawa tottude leçon moral e nder leydi ndi nde tawno goto e mabɓe foof ene waɗi ɗo rewda par rapport e côté leydi ndi nde tawno oɗo kilifa mo gandanɗa hoorema jagguirama ɗo hen faux billeji faux passeport aji jafoɗon e o mo gandanɗa hoorema ko kañum woni diddof jamma e ñalawma subaka e kikiɗe ko ƴattoje haareji ɗum noon so tawi wonde ɓeɗo garama kalfinama gueɗe baɗe hono ni hen e nder leydi ndi taw noon wonɓe gandanɗa hoorema kañumen ɓuuri hen hato jinde ko hunde hawnide nde feewi suñu lamb e stade ene wayno kamɓe de eɓe jogui caɗele ɗe gandanɗa hoorema ɓe payi koye uddude ha joni woni journal uji ɗiɗon nde tawno eɓe jogui caɗele ɗo banggue koppareje gam wawde continde oɗon ligguey kono noon ene wayno kadi Walfadjri udditi capital mum ɗum noon so tawi wonde neɗɗo waɗi ɗum tan firti wonde ne sohli ballal e nder oɗo saaha ene wayno médiaji kewɗi bojji ɗi ene kewi hen sanne nde tawno kamɓe foof ɓe goni koye fayit e nder oɗo saaha gonaɗo caggal ɗum TDS e Sénégal 7 ene wayno noon won koppareje ɗeɓe namdi Walfadjri nde tawno Walfadjri aussi ene rewonno e canal ko ɗum saabi wonde Walfadjri won ko joguiniɓe ɗum noon eɗen mbawi wiide Walfadjri ene jogui caɗele e nder oɗo saaha ɗum noon ɗeɗo caɗele noon ɓooyi e Walfadjri guila e temps on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Macky Sall joyi foof koɓe waɗanaɓe ɗo ketuji eɓe balle e nder oɗon tuma caggal ne signal uji mabɓe ɗi kuppete kono e nder oɗo saaha noon gonɗen koye laamu Sonko kono hatta médiaji kewɗi nana gulla walla mbiya laamu Diomaye nde tawno woni wiɓe wonde Diomaye koko waɗata ɗon ngam wiyede wonde ko président kono noon eɗen gandi décision ngaji ɗi ummoto koye on mo gandanɗa hoorema kañum woni Ousmane Sonko wona min wi ko sénégalais ji ɗi mbi walla opposant ji ɗi e nder oɗo saaha Maimouna Ndour gardiɗo 7TV ene wayno noon eɗen gandi Cheikh Bara yaltino caggal no wi wonde Ousmane Sonko woni koye haɓademo par rapport à côté télé makko ɗe ɗum noon Cheikh Bara yaltino ene waɗa défendre gouvernement o e Ousmane Sonko ngam wiide wonde Maimouna Ndour ko haalato ko wona gonga nde tawno oɗon télé ɗe wonɓe gandanɗa hoorema ɓe o haalduno omo fonno tottude ɗumen ko foti ne 500 millions
ko ɓe nde woni namdiɓe ɗeɗon koppareje ina wayno noon kanko suwara o tottude ɗum noon neɓata jiyon wonde télé Maimouna Ndour ɗe tette e jungo mum Maimouna Ndour noon kañum yalti holliti wonde ko Cheikh Bara haali ko hay hunde wona gonga fof ko fenade ɗum noon kanko o jabata ko ni Cheikh Bara ɗum noon maɓe jaaɗo laafo woni goota o reftina ɗum lawol haade Cheikh Bara kala ko wela ko ɗum woni ko waɗata e nder leydi ndi haala tawa haaldani gandal ala compétence kañum joɗoto tan ene waɗa analyse uji ɗi gandanɗa hoorema ala e nokku o wi kono noon so tawi koye makko Cheikh Bara natata ma andu tigui rigui hunde fof no woodi o sikkano wonde Cheikh Bara ni woni ko caggal ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañum woni gouvernement o ko kamɓe nelatamo kono noon no ƴewri no hunde yaari ni omo andi wonde Cheikh Bara ko haala mum tan addata ene haala e nder oɗon tuma ɗum noon maɓe mo wat feere foof ha gueɗe ɗe yaaha e lawol kala ko rawol o rokkimo hen o ƴetta. Halat TV ɓe mbaɗino documentaire e ko ɓennuno ɗo hen caggal e laamu Macky Sall ne hare nde waɗanno ɗo henne nde ha sukaɓe hewɓe maayi hen ɓe keeɓi hen caɗele ɓe nanna hen e nder dumbirdu kamɓe noon Halat TV ɓe piɓi wonde foof koye dow keeci laamu wonnogo ɗo ɗum woni ko woori ɗum noon ɓe mbaɗino hen documentaire ɓe jooɗinoma dumunno juɗɗo hay goto yiyaneɓe ɗum noon ɓe waji kaalo o yalti wi wonde koye documentaire ɓe goni kono noon oɗon documentaire ene wayno won hen ko gandanɗa hoorema rewani lawol nde tawno saɗa waɗa documentaire a fotani ƴettude kalan goto tan mo gandanɗa hoorema ko ɗum woni ko arrangement jaaha timna e mumen micro ji aɗa namdo ɗumen ene kaala ne caɗele ɗe ene hunde nde woruno ni tawa kadi a yahani e ɓen ɓe gandanɗa hoorema wiyoɓe wonde wona kañum men ko opposant ji ɗi caabi tigui rigui ɗeɗo caɗele mbaɗi ɗum noon journaliste uji kewɗi kolliti wonde ɗum ko guurogol ɗum woni ɗon kono noon so tawi wonde aɗa liggey professionnel ɗum noon ene moƴƴi ponda foof gona puniɗo gajoɗa ne handirtani hano o won wiɓe kadi wonde ɗum ɗo ni vraiment ko insécurité e ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañumen goni haaloɓe ɓe nde tawno won révélation ngaji ɗi jomumen mbaɗata ɗum noon so tawi jomumen ngala sécurité mo poti wawde jogade o ene mbawi jogade hen caɗele ɗe gandanɗa hoorema hay goto anda ɗo wattidoyta ɗum noon vraiment hunde foof so tawi neɗɗo ne waɗa haysino so tawi wonde ka jiɗɗo ubbidde ko ubbino yataw ene wonde professionnalisme tengtuɗo. Sénéra ina waynoɓe garitino film C'est Zozo saabi ɓe gariti film C'est Zozo noon ɓe mbi wonde kone heewi haalaluji baɗɗi vulgaire taw noon ko ƴettoje ɗe père Zora e woɗɓe jaltinto toon ɗe ɗum noon ene wayno film o ene doganno toon to ganduɗa hoorema woni TFM C'est Zozo noon koye korka he fuɗɗi ɗum noon sénégalais ji ɗi jiiɗi ɗum ɓe mbi wonde ɓe continue oɗon film eɓe gadda e yontere foof lawol gotol walla laabi ɗiɗi ɗum noon ene wayno ɓe mbaɗama suspendre pendant plus de 15 jours kamɓe foof noon kanko Jojo e père Zora ene wayno ɓe jeehi to Babacar Diagne toon to gandanɗa hoorema woni Sénéra gam yafnade ɗum yafnade kadi sénégalais ji ɗi no hunde woori ni ɗum noon ɓe mbi wonde ko wonno ko wonta wattu inchallah maɓe continue e nder oɗon fannu. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam ko ɗum aranno e ɗo ene kabaruji ha saaha goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi continue wadde partagé mbaɗon abonné mbaɗon like beele hankanti titode ene daña 100 000 abonné ɗum eɗen gandi ko pulago wawi ɗum nde hadirta ni hen doole lingu ko ndiyam kono doole titode